musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñay windere fe jayɓatake bindaɗo nasande 12 Jolol hitande ujunnaje ɗe nogas ɓatake men ko fate cellal ɓalli. En calmini hettiyankoɓe Ayawo Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkaɓe Afrique e dendagal musidɓe men yeeɓiyankoɓe Ayawo Weltare TV, moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala, yo jomiraɗo ɓeydanen jam ɓural ndenka e yajede bi jahi annabi men tedduɗo mo jame kise ngoni. To kaɓirɗe to heedanin toon ko musidɗo meɗen Saydou Abouba, eɗen jiiɗi jubbude seeɗa hande ko fate banggue cellal ɓalli no fotiri kala, nde tawno fulɓe mbi rentade ɓuuri safrade. Sa yiɗa yaade hôpital walla dispensaire a rentoto sababuji ɗi ene gona yaadema toon. eɗen gandi oɗo saaha mo gonen ko saaha kewɗo ɓowɗi, en mbaɗini hen jewte jaaƴƴe no feewi. Musidɗo men gando labtude gandal woni ceerno Mouhamadou Salif Mbaye to Libreville Gabo, waɗino hen yewtere yanje no feewi gam sifanade en ɓowngu no siɓorto ƴiƴam oɗo neɗɗo eno accirta toon tooke mum ha wontanma caɗele. ɓowngu koko hodda, kono kadi ko diwowel kawnigel kamnigel pamɗugel. So wulli e sara noppima a ɗanotako, so fiɗima a ɗanotako, so woni e suuduma a fewata, so naate nder moustiquaire ma walla fabillon ma a fewata. ɗum noon holno watte rewɓe sowiɓe ene moƴƴi taaridi mabɓe moƴƴine, rewɓe sowiɓe taaridi mabɓe moƴƴine. bani min debbo sohna Farmata Zahara Sa ma aranen hen e nder ñalawma hande o sanga hedde midi yewtere yanje ko fate banggue cellal ɓali ɗo e nder Weltare ɓiɓɓe fulɓe ha e yeeɓiyankoɓe Weltare TV kala. debbo cowiɗo ene moƴƴi o rento ha tenti ngel ɗo diwowel biyengel ɓowngu. tawno holɗum ko ɗiɗo goni e nder makko, kanko e ko saawi ko. so fawgi eɗen gandi lekki makko weeɓani. debbo cowiɗo wona lekki docteur kala rokkete, wona leɗɗe men ɓaleɓe kala rokkete. nde tawno won leɗɗe kewɗe ne goodi, so yari ene jeeya sababu iwde ɓiɗɗo o walla bonnude ɓiɗɗo o. ɗum jeeyi sababu noon debbo cowiɗo ko neɗɗo parwuɗo, ko neɗɗo poɗɗo rentade ha tenti reena ɓiɗɗo mo saawi o. ndeniramo cellal ma, ndeniramo rentadema, jaɓa walde e nder arkille. ɓe ne mbiya ɗum arkille, ɓe ne mbiya ɗum fabillon. dilare maɗa woni moustiquaire, jaɓa walde e nder majjum ngam rende cellal ma, ngam rende cellal ɓiɗɗo mo cawɗa o. so Allah yettini ha heptima e dow jaame cellal e kisal, ndena suuduma ndu ñonkotoji gila accude tekke hanti wolisaji darabuji ɗi ñifni huude ɗi ifñi ɓowɗi daña suuɗade hen.
kala ɗo ɓowngu suuɗoto ƴeew fewnude ɗum cowa comci ma ha feewa cowa darabuji ma ha feewa leema paɗe ma bange ha feewa pewna tegodira kaake ma ha feewa ha ganduɗa kalɗo yitere ma fawi aɗa yiya ko woni e suudu he ko foof taw ganduɗa ɗo ɓowngu wawa moltade ɗo. eɗen gandi gonɗen koye dabbude nan ara hewɓe puɗɗima wattude walde e nder cuuɗi he so yi ha nangue fandima mudde mbasa wadde cuurayi pompa suudu ndu udda pop keɓa boowal ha jenenɗa suyti ko pompuɗa pompe o suyti ha laaɓi ha wi cer ngan sanga ndiiloɗa arkille ma walla ndiiloɗa moustiquaire ma walla ndiiloɗa fabion ma ha moƴƴa nanna hen ɓiye o lelo anne kadi nata leloɗa ɗanoɗa ɗoygol moƴƴol ɓiye ɗano ɗoygol moƴƴol taw kadi ganduɗa ko wiyete ɓowngu ko haɗata mon ɗanade tampinta on ñawnata moɗon hoore paali ko ɓowɗi ɓowngu ñamlirta kala nde ɓowngu finma a ŋañoto sa ŋañima waɗat fuƴere tene ɗo ngu ganma ɗo ngu gatanma ko ha woɗɗoy saabu leɓel ngel natata ko ha nder ngu pikkuma toon ngu yaltina ƴiƴam ma guela kadi nanna toon tooke makko ɗe ɗen tooke jaaha ha natoya e nder ƴiƴam ma rokkayma caɗele saabu ƴiƴam kala ko jilli hen way tan kono ndiyam jillodiri e nebam walla ndiyam jillodiri e pétrole walla ndiyam jillodiri e gasoil walla ndiyam jillodiri e essence selbat taƴat ko wayno microbe kañumne so naati e ƴiƴam ɗum woni bonnat ƴiƴam ɗam ɗum woni jiya jomum daña caɗele ƴiƴam woni neɗɗo ko ƴiƴam woni ɗum hay sara ni kaari wiyama ne manki ƴiƴam so dari o yiile so darima o yiile so jooɗima o yiile saabu ko keyɗuɗo o wona ñamowo no feewi ko elowo o yaha hawa gasa hawa ngakka ƴiƴam ɓe goni wiyeteɓe anémie en ko ƴiƴam ɗam mankata so yeehi ha sukara naati e ƴiƴam ma heewi bonna ƴiƴam ɗam wona a dañi sukara e ƴiƴam maɗa ɗum woni ko wiyete diabète ko wayno infection ngaji bonɗi naatoji e nder neɗɗo ha heɓoya nder ene ya ha naata ƴiƴam ma bonnanma ɗum noon ene moƴƴino neɗɗo o reena ƴiƴam makko ƴiƴam woni neɗɗo ganden ƴiƴam so ñawi ɗum woni ko wiyete hankadi ni ñabbuji chronique cellugol majji weeɓata neɗɗo iwi dow lekki yani jungo heeli walla koyngal heeli ene jokko koyngal heeli ne jokko hinere ma taƴama aɗa wawi wannide hiɗere ñiire ma heelama aɗa wawi wannide ñiire tonduma taƴama banggue ɓandu ma ne wawi taƴede jokke wona kala hande ko neɗɗo wawi wondude e nder ɓandu mum gueɗe peeñje ene wawi safrede ha heddi ƴiƴam hande ko maslaha haram baddeteɗa ko en ƴiƴam ma so boni naati jalis ko lawƴete tan saha foof ɗam sigge ɗam lawƴe gontata ko neɗɗo feccereje sa ala moyen a mayat joni joni sa ala moyen tan a mayat joni joni walla ñooto bina ganda e hoore ma ɗum woni jii toon saha foof nate jahoje yimɓeɓe ne kollire joomum ne tampi ne fooƴi ne tampi ndeysan ala moyen wonira noon ne filmé walla ne yelane ha nde maayi haade ma mayde tawaɗan hoore ma a anci hoore ma saabu a lototako a ñamata a yarata to gonɗa ɗo ko ɗon keblata ɗon mbatta pop ganda e hoore maɗa nefa hoore ma yimɓe taariɓen ɓe ganda e koye men haade ma yaltude ɗon tawa tampi ɗum noon neɗɗo foof yo reen ƴiƴam mum mi teskima noon gueɗal gotal e nder leydi Sénégal yimɓeɓe ko ñamoɓe sukara no feewi ha tenti yaroɓe kafe ɓe ko teskuya saabu so tawi en gonde yimɓe ɗe ndaara noɓe kaccitorto noɓe jardata jiya neɗɗo jagga kele 4 kele 5 sukara 6 waɗay koppu jahan koppu jagga kele no foti kele jagga kele 6 ha 7 mbaɗa e weer kafe mi yi ɗum wona goo wona ne wayno leydi donc so tawi mi yi ɗum wona goo wona ɗi wona tati min ɓetanmi ko majorité o kalanmi ko majorité o jiya jomum jagga ɗum waɗa ɗum e koppu mum kafe
waɗa hen kafe rutto kadi waɗa hen kosam subhanallah kosam ko suukara ne hen suukara kele jeegom jeeɗiɗi ha joyi ha nayyi mbaɗa e koppu ma mbaɗa hen kadi kosam mbaɗa hen ndiyam gulɗam tene nesɗirni jara subhanallah mbiyana sela holko sabotoma wasde sellude jara duttoɗa kadi pooɗa jus kewɗo suukara jara duttoɗa kadi nanga kosam pendoɗam mbaɗam suukara jara nanga kadi kas attaya kewɗo suukara jara ɗum ɗo henna ko hunde hulɓinide saha fo kadi biftoɗa kadi yeeɓe kafe eni mbaɗi suukara heewi jara gueɗe bonɗe min to banggam kafe kele ɗiɗi suukara ne yona helere wotere ne moƴƴi sa wawa wat kele ɗiɗi suukara helere wotere ne yona so tawi ka cuuso suukara ha ɓutti wat kele tati kala ɗon kono ha kele joyi jeegom jeeya joomum jikkat tan waɗa kas muɗum sikkitta ko ni ten taw galle mumen gonduɗo jabet nanɗo ne leeli wawana hoore mum tena janggata e makko holto haqqilantagal heedi tene joomum ne fiito becce ko pinɗo ko paamɗo ko ganduɗo tawne jogui caɗele puŋŋiniɗe mbaɗe ni ndentoɗe no moƴƴi Allah subahana taala walla en gartaten koye paali ko hunde bonde paali so tawi woni paali naati ha wonti paali chronique ɓuuri sida bonde docteur eɓe ni keeɗi ene paali so tawi naati e nder maɗa ha wonti chronique ɓuuri sida bonde ɓuuri hay cancer bonde ɓuuri hay diabete bonde saabu yahat ha wahlita hoorema ha mbatta yiide gonɗo yeeso ma ko o woni gañoma ha mbatta ruytude aɗa wiya oɗo hen dabruma ko o naatema o ñaami ƴiƴam ma taw ƴiƴam ɗam hankkadi natti yaaru no foti yaaru ni mbatta yiilede mbatta yiide yimɓeɓe ne junnita mbatta yiide yimɓeɓe aɓe junnita eɗen jogui sehil men goto mi wiyata sehil am yimɓemi ko nenam walla mamam wiyete ko Vovan ko debbo tubak ko pédiatre o wonno ko Libreville Gabon o hooti o faati France o meeɗi dañde denowo galle makko goto on ne jogui miñum koɓe Burkina naɓe miñiraɗo o gardata ko galle goɗɗo kono andi gardien denowo yimɓe men hewɓe ngala métier ɗen gandi so en ɗannima ko ɓuuri hewde so jomum rati yeyde tan wonata ko gardien walla waɗa business tawno gardiennage ko hunde musde goo joɗade ndemal galle patron aɗa fadirum ha arta e hamnade ko ɓowɗi ɗi ɓuuri hamnade hen ɓowɗi ɗi ɓuuri hamnade hen ɗi pinma e koyɗe ɗi pinma e juuɗe ɗi pinma e noppi ɗi jiiɗa joomum fof ɓannude puƴe ɗaale on suka noon o waɗi accumulé paali e ɓandu makko paali naati e ɓandu he ha wonti chronique ha naati e ɓandu he ha ganduɗa hankkadi o tampi sa fo mawniraɗo nawamo e pharmacie o heɓa leɗɗe o arta kono noon te tawno koko heewi e ɓandu he wona goho wona ɗiɗi wona tati ha naate makko hayɓe won nokku ha ganduɗa yettima won nokku so tawi o darima a darima yeeso makko saha o ruytat o sikkanma an ka junnitaɗo o watti yiide yimɓeɓe kuɓeje ɗe kene junniti o watti yiide yimɓeɓe kene junniti o luukaɗo wulla o waɗa noddude inde yimɓe omo haala inde mumen no neɗɗo kangaɗo ni andi enen so yettima ɗon ɓurɗen wawde wiide ko ɓaleɓe yaroɓe ƴiƴam ko paali ɓaleɓe yaroɓe ƴiƴam heewani wonde seyɗineji ko enen ko paali ko ɓowngu ko ñamde bonde ko paali naata ƴiƴam maɗa diabete ne waɗa noon neɗɗo sida ne waɗa noon neɗɗo cancer ne waɗa noon neɗɗo cancer yahata ha ɓora sukude neɗɗo ha laaɓa rostuma ha laaɓa ha mbatta ruytude sida ne yaaha ha watta ruytude saabu natata ko ƴiƴam natata paali ko ƴiƴam naata ƴiƴam ha wahlita ngandi hoore ma ha mbatta yiide yimɓe ne junniti walla yimɓe gonta yimɓe ɗiɗo e jeese ma
mbatta noon de noppi ma yimɓe ne kaala ene ciika kanko sugo o yettima on niveau nde Vovan tini ɗum wimo yo addani nde o adda min mboɗo ɗon ɗo Vovan nde Vovan daarimo waɗimo fa gasi wi la ila oɗo henno ko dernier degré pali o wondi ten wonte makko chronique on debbo tubak mbeɗa ñaago Allah nde Allah wattatamo juulɗo sabu moƴƴere nde o waɗani oɗo suka burkinanajo o ƴettumo charge e nder hôpital ni wiye El Arfa kala gonɗo Libreville ne andi o ƴettumo charge suko waɗi toon lewru e balɗe 6 ko kalami ɗo ko burkinanajo lewru e balɗe 6 kanko ƴettimo charge ha Allah walli suko yalti kono ha ɗo ɗo gonɗen pali o gasani e makko tawno ko naati ƴiƴami kono noon o natti waade no wayanno ni firti ko neɗɗo reen ƴiƴam ma reendu ɗum mayde ma ganda ay so tawi mayde ari tan a mayat jaaha alhamdulillah ɗo kalami ɗo min so tawi tan woni mayde ala tan nawami alhamdulillah somi lorani hay goto koni ɓuuri hamnade ko lorde loroɗa lora woni holɗum leptoɗa saabu so tawi a lilima sellani wawana hoore ma hay goto wayade haaju mum kala ko neɗɗo joguino addana waɗay ma aɗa wuunde aɗa nawe to aɗa nawe ga aɗa itte ga aɗa waɗi ga taw ko an waɗirno ɗum jungo ma neɗɗo yo salo lorde kadde gurdam mum saldoto noon ko mi reena ƴiƴamam ɗam mi reena ñiiƴam ɗe mi reena gitam ɗe mi reena terɗam ɗe mi reena reedam ndu ko ñamanmi ko jaranmi ko mi anda ɗum écran mo laaranmi o ko laaranmi ko mi reena yitere nde ñiiram nde ko ƴakkanmi ko ñamanmi ko no way tidde ni mi wasa ngolde ngolutingu woto ñiiƴam ɗe jaafde mi wasa ƴakkude kette ɗe ganduɗa ne wawi bono ñiiƴam ɗe mi wasa ƴakkude makkaji ɗi ganduɗa wawi bono mi wasa ñeefde gelleje mi wasa hutorade singom ƴakub bonna ñiiƴam mi wasa hutorade wone sokkolaji walla wone gueɗe mi bonna ñiiƴam ɗe ndentoɗa ɗum ha tenti sa andi leñol mon oɗon jogui caɗele ñiiƴe sa andi leñol mon oɗon jogui caɗele guite sa andi leñol mon oɗon jogui caɗele ɗum mbawa rende ndimago hoore maɗa ɗo neɗɗo foof ene foti janngude e enɗam mum saabu woni yimɓeɓe en anda ngol ɗo leñol ko leñol jogol caɗele guite tan kamɓe pam jogui caɗele guite kala ɓiɗɗo jibinaɗo ɗon dañat caɗele guite ɓeɗo henno ko caɗele hoore haɗima maytoɓe kagama ɗum ne anda mbawa rentade en anda ɓeɗo hen jogui caɗele ñiiƴe ɓe ñiiƴe ko gassoɓe tan ha laaɓa kala hen dañi duuɓi capanɗe duuɓi capanɗe joyi capanɗe jeegom ñiire yahat ɗum foof ene heptina ene anda ɓe ko guite tan ene waɗi ɗum noon ene jangguina en nde neɗɗo wawata rende ndimagu mum wasa jeyde sababu lorde yimɓe ɗum ɗo henno ko hunde fonde tesken ɗo jiɗɗen waynorade buuɗal yurmede hade banimen debbo sohna Faramata Zahra arde e yewtere meɗen buuɗal yurmen ko fate banggue cellal ɓalli toppitoɗen warde sanuji gonoji e nder deedi men woni san vert uji gonoji e nder deedi men toppitoɗen warde saabu hande en jii ko sukara ɓolo ñameten maaroji ɗi mburuji ɗi jiwuji ɗi posemeji ɗe biskiteji ɗe tangaleji ɗe bonboŋaji ɗi pap ko sucre ɓolo ha tenti noon e suka men hande goûté aɓene to sipsiji aɓene to gâteauji aɓene to crème galamusuji aɓene to fof to jiwuji a yiyat cukalel ne waɗi ɗaale jiya cukalel guite mum ɗe ene ɓuuti yeeso ngo ne ɓuuti derel ngel saaha fof ene ŋaaño caggal hay mawɓe ɓe so jomum yeehi dowru wayno ɓorwan ni hade jomum yaade dowro saaha caggal wona koye ŋadde jaafuɗon wona koye ŋadde yiɗa ŋaañaade wona hémorroïde yiɗa ŋaañaade ɓorwat hay so jomum yeehi tan yalti yahaade dow wuro so yettima ene tina ene ɓorwi anda aɗa jogui sanuji sa ŋaañima jeere waɗa ɗaale ɓandu ma ne waɗa ɗaale a jogui sanuji kala balɗe 15 dal neɗɗo no foti yaade pharmacie cooda médicament de vert woni leɗɗe sanuji
médicament de vert cooda ɗum woni leɗɗe sanuji foɗɗere nde sa yari nde joɗɗa balɗe 15 jara wonde ay sa yari foɗɗere nde tan ma tim aɗa yaha dow wuro hunde ɓorwude no feewi ten taw way kono ɗaccere ni ko sanuji ɗi goni ɗon ko sanuji kewata e nder deedi he ten san so heewi e nder reedu en wawi rokkoydema paali rokkoyma probléme goɗɗo ɗum ko sifa san ene taga neɗɗo dañde nausée jiiɗa tudde sa ñaami jiiñeɗa jiiɗa tudde ɗo jiiɗa fo aɗa sirƴa aɗa haatto hunuko ma ko laalɗat no less jomum jaafoɗon ɗo yartide dow wuro ɗo ɓorwirta ni kono hunuko ɓorwirta kala ko ñaami sanuji ɗi keɓɓo ɗon e wonde 30 secondes tawa kadi o heyɗi hay soko bombom o yiɗata muccude beele omo daña jaam so mucci tan o daña jaam seeɗa so ɓooyi kadi o heyɗat so haari so ɓooyi tan o heyɗat ɗum noon ene moƴƴi hewɓe ene ɗon ene jogui caɗele ɓe ene donka seerude hakkude estomac e oɗo hen san peñiɗo ɗon o gonɗo e lordema guel ɗo barogel gonguel ɗon ene moƴƴi sukaɓe kala saaha ɓe coodane leɗɗe sanuji ɓe jarane ene moƴƴi mawɓeɓe kala saaha cooda leɗɗe sanuji jara ganden kadi lekki katki ene wara san kono kadi lekki katki ne moƴƴi rendede eɗen jetteɗen jara ceerno Abou Baydy Sarr to Ndulmaji Dembe omo heewi haalde lekki katki ɓuuri bonde koye neɗɗo joguiɗo reedu musandu omo jogui reedu musandu duumindu yo rento wona leɗɗe katɗe ene moƴƴi joom rento saabu leggal kangal pop wonko moƴƴata e reedu wonko bonnata e reedu saabu enen leɗɗe men ko ɓuuri en hewde a ara tan tawa nene ne waɗa walla baba ne waɗa naata hen kono tawa ala ɓeeto kono ene moti ɓeten woni hen hande alhamdulillah batti ɓedde dokkuma dose mo ganduɗa oɗo dose o wawata ganjema kono woni hen mbawa ɓedde dose uji ɗi mbiyata ko wat kuddu suba kuddu kiki walla naggam taw ganduɗa kudduji ɗi a wawa ɓetande joomum walla joomum ɓetani daña hen caɗele goɗɗe ɗum noon ene moƴƴi yimɓeɓe ɓe ndentono moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en so buuɗalirume nde feeri feeñe windere feeñje ɓattake cellal ɓalli musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr kettima laki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe